Jarde koreji ɗi fof e yidde jarde ɓiɓɓe leydi fof dariɓe hen dardiɓe ɓesgu galle baba Hammadi Diop bamɓum Oumar Diop mo ana gandanɗa hoorema ɓiyum ene wara e nder ɗo wara nder commissariat nawa hôpital e nder kaɗon haala ko haala ɗo ko mami essaye wadde tan morlal jiiri enen mbiyat résumé ko yidde famminde bandiraɓe wonde en ji communiqué mo parquet waɗi o woni procureur de la république ɓe mbaɗi communiqué maɓɓe ɓe mbi wonde ɓe tawi e Oumar cocaïne ɓe tawe mum ene yari sangara ɓe tawe mum ɓe tawe mum ɓe tawe mum e ko leeri ko haa ɗo jareten ɗo ɓesgu galle Hammadi Diop e yaadiɓe mum e wallitiɓe mum e rewɓe caggal maɓɓe minen min kala tan koye konngol maɓɓe kono kadi kala ɗo gonga woni so jaɓaka mamin mbi gonga nan ɗon ɓesgu Hammadi Diop wi wonde ko waɗa ko e ɗum no ɗum yaarini e ɗum lombi e ɗum rondi fenande ha wayno leydi holnden fenande en nani maître Eid Wul Mouhammed en Wul Mbarek ko avocat ɓesgu ngu en nani maître Fatimata Mbaye ko avocat galle o en nani maître Ba Wul Mbarek ko avocat galle o en nani El Hadj Boubacar Diop kamɓe mbi vieux Diop ko mawnum Oumar Diop ɓeɗo fof kaali ko haala ko de ɓeɗe sikki ene leeri so wona mo yiɗa nande wiyama wonde kanko Oumar Diop so tawi ko mandilnoɗo ko ƴettunoɗo cocaïne waɗimo ko overdose kanko de no nangande police ronki jolludemo maraw kam mandilɗo kam sa duñi tan jolat wallay gonga kanko Oumar Diop ndo nangande o ƴetti téléphone makko ndo dardi e policier jo mo dugde mumen o noddi de bam makko o wi baba min de police nan ɗo haljinimi ene jaggimi mandilɗo de mbeɗa sikki waronda téléphone ha composé inde baba wallay no woodi wawa halde ɗum ga kanko Oumar Diop eɓe mbaɗi ndo maayi nde ndo adda hôpital wonko artaka mbeɗa yiɗi artude hen seeɗa mi continue résumé o kanko Oumar Diop ndo adda hôpital national minen ko ɗo min gonno min mbeɗa jeeya e wonnoɓe nder morgue mbeɗa wonde Alpha Diop en kanko Oumar ndo adda nde docteur Aminata Ndiaye en professeur Otouma Soumaré kamɓe fof ɓe joddiɓe directeur hôpital nde ɓe joddi e directeur hôpital ɓe mbi onon minen min jiɗi ko andude ndo Oumar adda nde onon ɓaade on donki haalande min hol waktu mo adda kalne min kam ɗo arde hol médecin traitɗomo ardiɓe yimɓe mare kam ɓiɗɗo leydi so maayi walla ni koyngal mum taƴi enquête kam indépendante en foti waɗede kono ɗum fof haydara waɗaka kadi hunde fonde no maayde neɗɗo yimɓe dutto mbiya procureur haaldara e hay goto waɗat tan ko communiqué yaltina e internet wiya yimɓe ko kaja e kaja e kaja enenne kadi il faut ko jaɓen ruttade caggal seeɗa e koye men enen mande mbattuɗen jabde haala laamu min komi namdi tan ko ɗum jiɗnomi yettinande bandiraɓe yimɓe ɓe yo teey yo jaaru sees eyyi ɗon kadi ko namdal manggal ndo Oumar nangono adda commissariat sebka nde wol nangonoɓe tan wol wonnoɓe tan ɓen to goni gueɗel daɓɓel mbeɗa gasnira ɗon wol jeune goto ko sarhulle ko Seydou Oumar ko ɓi yummum ko bandum wiyete ko Fousseynou Soumaré kanko omo tawa fof no Oumar jaggere nde wolmoɓe nanguidno Fousseynou ko koreji Oumar en ɗum de ko haala min to woni aɗen ɗo walla ala ɗo El Hadj e Fousseynou kamɓe nanguida kene ɗe ko kalami ko ɓe gacciti El Hadj oɗon gandi pourquoi ɓe gacciti Oumar par ce que ko El Hadj ko frère mum Oumar ko famille mum ɓe nangui Fousseynou seede o pour ɓe mbawa moftude ɗum ɓe kaɗa ɗum haalde hen wonduno e joom suudu mum nde joom suudu mum woppande oɗon gandi holko wiya debbo wiya min goppiratma ko dow gueɗel gotel tawa haalata so tawi noon ka baɗɗo bone a yiiɗa seede haala wassalamu aleykum wa rahmatullah waji goto ɓe gaddi ɗum on windo Oumar ari nde ko kañum wonno ɗon on ene waɗi kadi ɗon kadi ene waɗi haalaluji ɗiɗi police wol waktu mo wi addimo hôpital waktu mo police wi o e waktu mo hôpital wi o ina woɗɗodiri ga wiya ko minuit ga wiya 4 heures du matin nda ko woɗɗodiri
ndo ɗum waɗi nde kanko médecin o famille o namdimo ɓe mbimo an ɓaade addanama patient a examini patient haalan min joni hol tableau mo dresɗa holko binduɗa holto kayir mum woni o wi ala min ɗo adda nde mi windani haydara o adda tan komo omo fofto seeɗa gummimi ɗon omo wonde crise genre compulsion kañum woni ene kamɓe mbiyata ɗum crise épileptique convulsion ɓe gummi ɗon o yeehi ƴettoyde médicament ndo haali nde médicament yo leer ɗo par ce que nde haalte nde min keeɗi o wi ko valium o wi o yeehi yiiloyade valium pour waɗande ɗum Oumar o wi o waɗi ko minute aji ɗiɗi ndo ari nde o tawi Oumar mayi kono bandiraɓe ɗon gandi ko hawni e ka haala kanko médecin o ndo police adi réquisition oɗon gandi nen so ummin police en adde kayir police ne wiye réquisition kanko e nder réquisition o windi caggal kayit o avis légiste médecin légiste ɗum ɗon firti ko médecin légiste kañum ƴeewat tan ko neɗɗo mayiɗo ɓaade kanko o windi caggal kayit o avis médecin légiste firti Oumar adda kene mayi kono noon ɗum ɗo fof ko haala men contre haala maɓɓe kono gasani minen wonko min namdi goɗɗum haalaka ɗo mi haala ɗum hôpital national to Oumar adda ɗo ene waɗi ma won temedere caméra no yimɓe naati nder directeur bureau directeur hôpital nde ɓe jii écran mawɗo ha morgue aɗi e fof min mbiɓe e ça les avocats lon diɓe kandi ɗum procureur ñande baru ngu ɓe mbimo minen min jiri ko vidéo ji hôpital ɗi yoɗi jaltine ɗi kolla beele Oumar ari no wuuri walla no maayi haala gasa procureur wi aha ma en ƴeew kono ma en ƴeewo ha joni haydara gasani vidéo ji jaltani haydara holliraka te caméra ji enregistré hoto ɓe mbi kadi courant ko kuppuno par ce que courant kuppani hay so kuppi kadi ɓe jogui groupe ɗum ko fannu goɗɗo wonko jimmi haalde ɗo min rapport aji ɗiɗɗi foof ndo yewtetende mbeɗa tawa rapport gummiɗo bara ko nde min kalat nde mbeɗa tawa sabu mbeɗa jeeya e commission o min gelɗo neɗɗel joni noon banda men e nder rapport mo Dehbi docteur Dehbi waɗi o woni médecin mauritanien keɗoɗo no fewi ko kalami ko rapport gadano Dehbi o windi o wi wonde o wawa wadde conclusion e ɗum namdi waɗe prélèvement so waɗama prélèvement so résultat o arti wawa andinede holko waɗi Oumar enen de ɓe janggani médecine e ganda haydara eɗen gandi kam médecin légiste baɗo autopsie o sohlani prélèvement autopsie makko autopsie holko firti autopsie ko ƴewde neɗɗo oɗo ko ɗum ɗo warimo ɗum woni autopsie an sa waɗi autopsie a gayni a uddiri jomum a gayni a wi ka baɗo prélèvement oɗon ene foti waɗede ko wiyete scellé sous scellé so neɗɗo ittama ƴiƴam walla ittama taare mum walla ittama hettere ɓandu mum to waɗete ɗo ene foti uddede ene waɗi no uddorte so neɗɗo goɗɗo memi ɗum en ande ɗum memama kono ɗum ɗo fof waɗaka e prélèvement Oumar ɓe ƴetti kadi ko procureur foti ƴettude ɗum wonta pièce à conviction procureur ƴettani ɗum de ƴetti ɗum ko directeur hôpital totta waɗe frigoyel mum nder bureau mum suusi boy walla haali jalla no mbawi arde ɗon ƴetta cocaïne juppa nder hende wiya Oumar yarno cocaïne yo leer yo ɗum leer ɗo so haala ñawi yo nandi cellu gueɗel gonguel nan ɗon ndomin jeeyi procureur nde mi haala ɗum ha nane ndomin jeeyi procureur nde wol nodduɓe min mbi min bandiraɓe mbatte hakkille e corps Oumar to morgue to min jii toon dille policier ji wonkoɓe pewjata ɗum ɗo ene weeta docteur marocain o ina aran workshop ɗon Oumar ɓandu ndu autopsie jafoɗon kam hen par ce que wol ɗum welani ko famille kono noon il faut ko haale ha leera Oumar on instant o waɗama autopsie firti ko ɓandu wonko uddira hen so tawi oɗon corps kadi no prélèvement ƴiƴam e taare ɗe sokaka uddaka moni kala no wawi arde naata ƴetta ko wela yuppa ɗum nder Oumar so Oumar waɗama analyse holko ɗum jibinata so wona ko yuppa hen ko bandiraɓe julɓe haala ka hoto juur joni ko min haalata wona résumé Mauritanie ko leydi fenande Mauritanie ko leydi mo yimɓe respectaka la budde yimɓeɓe respecté Mauritanie ko leydi men dokkaka hen gueɗal
enen noon yoɓe ngandu en gona étranger ji ɓe ɓooyi wiide ken étranger ji en gona étranger ji en ƴettata ko hay gooto en beddota ko hayre hay gooto kono kala ɗo fenade woni ma en mbiɓe koɓe fenoɓe mi rokka yeeru leerɗo nani e affaire Oumar o onon